An noon defo maafe ko ma ndaara si lalla na weli. Onon kadi ɗo noon no lesiri noon ni e ñalawma siwɗo lemuneje ɗe ba hakkille mon e yata e. Ma grand, ça va? Ça va. Ɗo welde? Alhamdulillah. Golleji ɗi? Jam tan. A sina men tawi ɗo lesude lemunne ka suumaye ɗo, e le golle ɗe ka suumaye ɗo no satti. Donc joni ko honno golle ɗe wawi wonnon feƴƴinirde e nder suumaye ɗo, parce que jamanu hoori ɗon gollude on no ñalawma. Ouais, mais mi on to ɓay andi ka saare fe on ɗo. No. Ni fota nar caméra on ɗo. Alhamdulillah, ko men ɗaɓɓude arki sewoy ɗo ka ñalorma ɗo, ɓay parce que ka suumaye ɗo no programme uji ni. On tigi si tawi saare nde ni ni ka fewni ɗo ko ma on tigi débrouiller seeɗa ndaara ka hoccata. Ouais, c'est vrai ko ma débrouiller seeɗa seeɗa, parce que tagaɗo jooɗo tani. Ɓe wiɗa waɗɗo pousse pousse lemunne, ɓe waɗɗo pousse pousse café. Donc ɗum ɗo fof mi falanɗo si ko an tun woni gollude ɗo walla ko noon? Ouais, bien sûr, ko min tun woni gollude. Ah. Eyi. Marché ma ono mbano yaade seeɗa? Ah, alhamdulillah, nan. Ah. An noon defo maafe ko ma ndaara si lalla na weli. Onon kadi ɗo noon no lesiri noon ni e ñalawma siwɗo lemuneje ɗe ba hakkille mon e yata e. No, yata, yata nan. Yata ɓay parce que enen, so on tigi no hoore. On tigi ɗumano toon no cosante ni korka mum kan quoi. Ko naati yette baɓe ɓe sutta suumaye toon tigi hara ɓe defude walla ɓe yeyde ñamede ko ma ɓe ñama seeɗa. No, ɗum ɗon ko yette baɓe ɓen noon, ɗum ɗo menen ko yette Diallo. Joni golle ɗi mbano yaade sabaade? Alhamdulillah. Kono ko hoore manan ko fof ko ɗo woni famille on, golle ɗon an kadi projet ji ma ɗin e télé hara siɗa tenti hara siɗa waɗa ɓeyngu, walla si ala ɓeyngu, en tout cas kono waɗa wiide ma. Bien sûr, way la mari ɓeyngu, a wondi kadi e fayda, e janngude. Machallah. Fof ko ɗo men woni début. Ah, machallah. Ah. Ma joni ala secret wonde ɗo, mi watara mi wona e golle to ga. Ɗo yaara ɗo waddi duwaw ka. Eyi. Ah. Joni ko ɗum wato, ko wi ɗi jama ananta hoore ma, gomo de jokkuɓe ɗum ɗo ɓe ananta hoore ɓe ala ɓeyngu, a leydi a jogiti ɗum ɗa wonde ɓeyngu, ina dépense ɗo, Allah, ina dépense hoore ma, dépense ɓeyngu ma ɗo. E yoɓde kadi location, wona galle hoore ma wona. Eyi, la yoɓde location. Wono, on tigi ɗum onon to golle ɗen, on tigi o wakkilo tu. Ɓay parce que golle ɗen, golle on ko jokkuɗa o, a yiyay nafa mum quoi. Ouais, c'est vrai. Eyi. Mais t'inquiète joni, ko poussa café ɗo kadi golle ɗe marché mo ɗon ka suumaye ɗo. Ɓalani fof, golleji fof kala to ka suumaye ɗo. No, no, ka suumaye ɗo. Oui. Ka suumaye ɗo golle ɗen ko kikiɗe on tun ɓurata ɗum anani. Kikiɗe ɗum ko heure wonta rek, si wonta ma pare aray marché ma on darike. Ara marché ma on darike, eyi. Ka suumaye ɗon kan golle ɗen kan ɓuuya. Fara heɓde ko feƴƴinira to ange ɓeyngu ma e payko. Eyi, ene heɓade seeɗa, alhamdulillah. Eyi, yawitaaki. Ah, konto e Guinée? Ko Labe. Konto e Labe? Leluma. Ah, konto e Leluma, parce que Leluma ɗo yaaji. Eyi, Leluma, ay ko Mumini a Sagale. Mumini a Sagale. Jaga mi fawi mame, ay, garɗo man jon ko siɓɓe ne. Eyi. Ko fof ko Mumini a? Mumini a, eyi. Ɓe noon, min nani no inde, an, noni no an, tan pay ko yagal, tawi a fewa moƴƴa quoi. Min? Ah, lemuneji yimɓe ɓe ngari a ittayno ko. No. Huh? Ah. No, gara yetu gonga. Mi haali gonga, la maɗɗi suumaye. Eyi. Eyi, mi waɗi fijirta ɗum. O fijirta ɗum ko goɗɗo? Eyi. Ah. O ittata ɗum lemuneji lagine ɗe yero. An nanta hoore mara nano ngawi. Lemuneji, non, mi itta. Non, tan pay ko yagal, non ko tan pay ko yagal, non mi itta ɗum. Ah. Ah. Ɗo ko tan pay ko yagal. Mais joni no? Joni mi woni mawɓe. Joni woni mawɓe. Woni mawɓe, woni marié. Ah. Ah. Mais donc ala problème. Mais joni, donc, mi nani goɗɗo ka naala to ley. Wo toujours, ɗo projet ji goɗɗi wona waɗa en ley ton kadi. Projet ji wona on. Kono sagale ɓe on, on tindirama de, on waɗay e ndewtiji jikuru ngol de, o wirtoto de. Non, non. Min on, hay si woɓɓe waɗay, kono min on mi anndaa. Awa, joni kasi ala problème. Joni kono wona wiide télé amen o, e jiiɗo jama, Jama TV. Aray, mi hiwri wonɓe on siifude ɓen. Aray, mi weltana aray ko ɓe abonnaaki ɓen ko ɓe abonno. Voilà. Eyi, aray, on weltana. Ah, kono kadi o weltanama. Cameraman ɓandu o ndaara moƴƴa, no woni lesirde lemunere ɗo, parce que ɗum ɗo ko ƴettana ɗum temps. Wona no moɓɓe wona no lesirayno ɗum enen. Ndaaro rek. Ɗum ɗo kono wiyete ngol lesugol ɗo. Ɗum ɗo ko lesugol orange. Ii, kono no manière on no seedi. Manière kadi no seedi, no mari inde. Oɗo ko taaro. Ah, ah, merci beaucoup, ala problème. Cameraman, ewno caméra o may.